Assalamu alaikum bandirabe leydi Senegal bandirabe dunde Afrika karamoka yaaja fere nendo e leydi Senegal ko jom gandal batuta tawi ko labgal cer o mo wada yewgal ko yaawi ko halanma joni joni ala bom ha boye taw ko telephone te anamdota ko mo haydara ko halanma fof udditare bayri ko yaawi danya jawdi danya kadi daraja to bangi debbo e gorko yidundirbe e kala hen fannu bawdo wonde walla hakkunde ma patron ma ko e der balde tati o wadan ma kanar keba ko jidda ko to bangi kayta jiddude naade fewndidde beddaado korte walla to bangi dabare dum fof mo safra dum ha laba cer ada dañi jawdi taw darota ko ar e karmo ko yaaje fere ko nyawdan ma dum ha sella wala gollal to bangi dañal ko mo wada dum don ko mo golla dum don so tabi ko neddo gondudo e seedi ne jinneji wala kangaado miraran taw ko kadi non ko ma ngara ha Casamance kanko karmo ko yaaje fere ko mo golla to bangi debbo donkudo dañje besngu wala so soyimane bona wala so jibini darota ko numéro makko telephone ko 77 378 66 66 wala numéro gini indicative 224 627 68 10 22 karamoko yaaje fere do e leydi Senegal o wona ko Casamance tawi o yaltata Dakar mi adini mon kibaru beldo sabu be even ari daranade mon e kala ko cohludon bimi so tawi ka danjo kew ko faate inde wala kumal e kala ko cohluda e ko faate bash tante 16 sonorisation écrasia directeur mo ngaddo so ari ma defon mon defu belngu lam wadde nodde joni be event e kala ko faati e photographe cameraman dum kadi be event ma walanu sabu be event addenen ko materiel kessi décoration ju joddi di ngannuda ala to jeeton dum sonato be event tiagal dum don non kambe be event ko sukabe daribe tinnibe wawbe ko be matta ko sabu daranade mon ha kewuji mon ha feewa no cohlir don ni ko non be madir dum salla jabe wadde ko padaton noddi joni be event to 77 299 30 99 wala do 76 739 08 09 be event ari ngam daranade e kewuji mon hanu feewiri hanu moiri hanu yodidi wadde be event kam tan buri wadi message a jabuta hol hol problème ma an est ce que meli nodu dem basum jettu dem dum hayga meli wadde message bam jettu dem amma jani joni mero woni galle chaque instant seyd afami ko dum don tan comme nangudo no fiwi dum tan tagi dum tagi ada tikir nien an nenam tan mo kasara an yumma woni do enna ay sa wa wadde appel kay an ka gorko mo kelifa da wana ci bulil yumma way hadde mo wala téléphone ha mada ha message sax biya ham bebe ko mi jaggudo
mi anda kam a moins kam watte am hakkille kono ala so mi noddima a yi appela ma noddita ham so mi wadi message a jabra ko mi message ken wiemi mi fami ma joni ya fami a fami me kala nodduda am mi noddirani am andu kom nangudo so pari tam mam noddir dum don fo jarani a fami dum don fo jarani a fami me ko jinnam wi dem gallema ni panom gallema panom jonjonni a fami mina mero min pour yaade fouta fami ko lawol betu ngam non a fami am ko dum gallema ni panom ni pour halandem fami est ce que fami am min kay famara ana midi jeftu decision taw mina halnani a midi no wadde programme ngana hormar pour yaade fouta ha heddo hande ala ya ngaraade wiemi mi wi neenam bari yaade mallum min an est ce que min holko meeda suudde me gede ma meeda suudde ko mbi man wona mbi min ko gallema panom ni pour halandem hawre mi fotema do en han ma to ko dum don itti felor gallema panom wadde me déplacer ara yaade gallema de ma to ko yidde tindinde kono min dum melani mo janno ko gile madda programme nodda ham telephone kalna ham fofna yaade te min ko nyaguda ko min ko andu ko fofko nyaguda ho holdumi dum mo halene so mi yettima fouta mi mam nodde telephone taw halande mi do joni mo mi halene kallo yettima fouta mam nodde to para ni joni Je suis là. Nani debbo de so felliti ha en arana halana jinnaay mum ko wayni torko en yidi torkat ko gonga e mudum kono non sali deugal de wona tiaxan tokal wana tiaxan ala meden hen mi ala sa de resere sindiray mo njidda de sindiray jul de sindiray kormi do de sindiray jiddo mo jidal do nani kala ko no hal din hen go goma wala ala mi hala nay gor antan halna ya wana bina mawar do soari amin jiwtit ku gorko fori yewtide e gorko wana ko wayon won fof so ari mamin jiwtit wana inshallah adara mele yam hon kontina ya dikki yam kon ya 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 adu hala yaduna fo dene adu en ji ha ko rewbe matti arde ene jottina jamu men wala dewlu men skeya wira dang yalla mojjin yalla mojjin mette dewgal mami mun dewgal ko alla wi mette dewgal mami mun sabu sukaba so mi defi a nyamata so mi salbe ni a jabata mette dewgal mami mun sabu sukaba banda mudda sel ala sel modum ndaytan pe jom tam modum
Sali ko biyam mi nehir dum jungam te alhamdullilah gallo haydar mankirani bo hen so wonana dewgal ko sunno mami yanno so wela mo wasi yilade gor kon non ku do tawden dum tawde kay Allah wadi ayidi ba ari der gallo ala ndartam min mi ala miji wongo sona biyam kalmu yidi mi rokkat kalmu biyam yidi mi rokkat kon non ene wadi ne jidmi yo mo ndokar mi biyam no wadi ne jidmi yo way ki di fo won jul wona nundudo wona dimo wona jambaro wona dog jogi de respect et deb tokudo deb gadal mudum dum tan cioglum di do condition ga cioglum e gorko ben rok biyam kal nyaagit biyam rok e do di do condition ga sa yengu jaxnu ma kadi sa ronki feew wala ru ngeenay dara ngadna alhamdullilah nani halma ki do sim weltimi halma parce que di ni kelifa do dat te yettude Allah no feewi ko Allah rokkimi ko hande ko kala ko fof ko der ko tan mbogwa fi do hore mudum ko alhamdullilah yettude Allah ko kala ta ko fof non dam do ni wurda am do min hande si na yehi hande ha halfi rew didi galle mudum fini en yiri yo debbo goddo on kam ber sikki wiita ko wawa joga debbo
nanni de te min som jogimo mo ñam mo yar mom topi top parce que min alhamdoulillah rabbil alamin debam tampagne heydañ te nokku amen to ketti yettude allah fe hande ala burdo hen jawdi ala burdo men haydar yettude allah kala ki en jogo deb en sudu dum en fewnu dum hande allah rek kam dum yettude allah yettude allah yettude allah foko sutura allah tan foko teddugal buri mu nesta fo on jiti bismillah ba min nani kala ko mi won mi jam non wala fere hanti ndoka kam mi nawo galam mi hettuno yam ton do won mi jam seydi ba min nani nambida ni kada jaram min nen mam yewtit hen be potmi yewtit be so dum wadi nula hilifa ma ngar ma rukum mam heddi non ala dille sabu min mayra do ko boyani mo cenki de legal gal ko boyani wadde dille ngala ngare nyaago don debbu ndoke don debbu nawon sa nawi debbu ma non ko an je ko an teddinto ko jogi da fofu sa do yid walan war way dum wadan batna do on bay ngam yo berde ma de min debbu som jogi dum dendangal do gonmi do kam fo dum ngande teddingal am hakku nawi debbu min debbam heydata debbam nan dana hayre gondum be nokko dum non mi weltim no feewi nda o do cioda sukare wal seydi ba a jaram ngo teddungal kono a jaram yoni min alhamdulillah mo jogi hewde famdu mi yawani be hamdini ya anan jogi rewbe dido ada ndara tati bil ala watte en sayi nyaagi mam tan ko ya teddin rewbe ma de teddina o mo jogorda law haydar guddum soglaani a jaram ajara yalla yam majer ba ajara salmini jinnabe mam nan salmini ajara ba yalla wala nan jeb ba merci beaucoup ba ajara gay ko boy fo ko ko da dali do yow kan fidirta ke jiddo hoyne ta ke yow kal ko ko ga dewgal mami mun dewgal ko allah wi dum nete dewgal mami mun sabu sukaba so mi defi bebe awana an kallem koni koni wono wad andu mono da dinna haju ha to mono da dinna haju meme winam kom jalto mo jogino programme gor mo pundum yade na famo sigila bambe nanguno am ton tan setan ko na famo tan ga badu mer ko lelum artul ko an won debbo gor garlo jewdem debbo eh han wala am hen jaadu fo ko debbo yetti wi ha sa ari yum wi debbo gor ari ndo ndol tan ni ne wadi rasaji bodejo an nes ko na arob do jawbu ligge be rek arob jawdi ligge an ma jikko no sa gen sa hol arob dan jaw ligge de wala o aran jawdi ligge de o ko aran jawdi ligge sabu do ande an ko namdi kam o gam o yumma woni an ka binum yumma nen do yumma wonno wala ko debbo ma wonno wala wi mo eh wi kam mari yumma nen do bi jehis de min bi mi yumako ala ko min de mako wonno ko woni am to eskanda an eskanda umudim bila ayeri kafe ayaran kafe do modan ko woni mara ayeri kafe am be halam be arwi mar mi ayeri kafe yow he adu yow ko dande ma jur ko firtano mara ayeri kafe am be wonda wonda cikara mi ngom chaahino ni mar mi ayeri kafe mi ayeri kafe glissu bak an seydu an ko won problème ma an tam ko woni ko wona no ko woni an seydu yow visage mo jogida ko bima ko suku debbo goddo rastaji nan an tellement me anda a wadi a fole ko woni ko won hakkuma e oron suku debbo seydu he or fontobi an a meedi halda dum mom ad mo jodi ad daroy dom ni ad fontam ni
wawuna mimbere bumna hono wiya mimbe daro do mako be fonto an seydu min alepti kam lolli kam seydu an dikit an seydu kum ala ko do fof ko jaltum ko gallo ko ngonirda do yen wondo do wada fat rewbe arabbe be handa arabbe be jangu seydu an wodde ka tiaga an ka tiaga mi wima ka tiaga seydu an ka tiaga ko burma wonde tiaga wodani ha an min ko manni ko sacrifice fof mi naate ngal do dewgal mi bonna dum ha bona ala kum wiya ala kum wala am yaltengal do dewgal pour holdum yitt artude ma yiddi mo kolluma ala ko jogata am sona yalna rewe pitouji na tiagaay ala ngonira sona tiaga an salté o tim an ka salté e merde mbi ma am beda xal e romi hal ada jabo kam kayen tim tiaga an min ko jinni hal fo mi yawat e merde do xol jewam de anani an tiaga an salté o tim hay andu de mo ne sar mi da hay andu mo bi mo mette dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam so mi defi a heptini kam mi heptini ma kay ko wonno ha bo ko an wondo an ko cekundirda e Seydou ha ngolto lambe tawma galle mabbe gal Seydou ya dum namdorda ko Seydou kul wona mino mi namdo Seydou mi namdora ko Seydou sabu som tayima e galle gorkam bar jogi droit namdade mo holko cekkondirda e makko haada arton holma hol Seydou dum bimam ko ya namdo e Seydou holko woni hakkude me mine Seydou wana min namdodda an si mi namdorono Seydou mam accu legal legal mi ara ha gayne bari yiloma mi namdo Seydou an garmi jewdo pour namdade mo mi namta ko Seydou ko an namdoro an mara nanta ko kala man dum Seydou andu dum namdodda ko Seydou ko wana min namdodda walla nanay mi nanani ko nofur bonnudu tottuma mi namdo Seydou dum tagi mi mara nanani bi mam ko namdorlo mi Seydou mi namdim yew ay mi hal hekka mi wona kattan dum ni mbele mbele han jodan ne hal mi wawa dum ko wadde mbaw men wawa hal edo bal benen jew portama ko message ji ma photo ji ma ala fa ko mi yaa mi andi ko jimi ngarnda min ko bi debbo makko para e makko taw won ko cekkundirda e makko mbada affaire gitta hala pawaro parce que yew mi ari ko mi won debbo mo sino sa parané mako kol ko jida andu ko mi dum ko Seydou 40 ans kono min Seydou kalno ari galla men ko melami badato mo ko woni hakkuna me Seydou ko no dum nanda dum ko Seydou kono min hajama la hen am ber haala mbere welna wi Seydou so ari galla mon e ko belda battam ah Seydou kono ari galla mon har wadam ko melda amara namda him ah wadda nanta biire do kajja mi woni kajja war fere namdoda hol biireedo kadja andi ko jimi dedo balle fo meden yiade envoy message uji ma photoje ma partout yew Seydou ko pour min wona pour an wop Seydou sino ay ngoldo som artido legal ngal wona hala face a face yew mami fi xami dasma mami fi xami heduma gada bolo jimmi ko nganda moni biireedo kadja ha para mbi an naare dossier jam maro yide neddo fieni tan ne webi an sa pertano a ñakkani fulla wona kan heɓo ɗon daroɗo haalde yam ni piggal wona noon tan sinno ka timmunoɗo ko gonɗa ko Seydou yaa tan ƴeewe hono amen ewo moƴƴi mi wona kewɗo haala beele beele ni haala hande sa haalam heewi mais an som artiɗo ma nan goɗɗum mayi goɗɗum mayi yeeso wongo ɗum tan jogimi ko mbeɗa haalam ma cin kecce kalta an ka pertuɗo Seydou noon min ko Seydou tuuji kam mi so wonano Seydou heɓaɗoɗo haalde mette dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukabam nani o yaha djub o sodan ham liddo wada maro lidd o witan wawonde an ga mare an ko ni tan ciow jamma ciow nyalawma yew min ko min lelnodo horam de ne musi gulaali ma ngumminim an mare la tampini ham e gallama wala nen ko binda addi ciow ko mi tagindo ha meden law o yew foftina min ko dande ma nan mi nanan dande binta de ko dande ma nan anani te kala de ciow nana do e galle he ko dande ma an hobbe na gara e galle ha sans ñiri defda
sans hobbe na ngare ga hay min horam ni sa tuyami ko maaro lit jaggudo wallahi rokkabe suubi ngare ngama wallahi dañu wutteji dañu cengri jikira mbaay meeda med an tam goram minen de meeda dañde cengle jikira kono non ko njaako ribi ko so wadi joni batta hebde cengle jikira ya fut hen yawde non dum don kay leena ha sabu mi fer wol jikira me woné galle mi meeda danji bidi meeda danji sabun ko jaw ma yon min bidi mi doyata mi ronki borni ko mi dum jiddi yaltude chomci hayen dar laban maari waddu nawo andira be rufo sun tinni mi nawdum ma maari wopnam mayo wopnam dum do gila hanki mi ronki amata ananta kalami ko ha ha aisha somi atti do chomci a wuppa yodi ngoppi nen ma tojani ala nka kilifa ami sa jetti kongol mi fotani hen fawdi kongol kono ane deda bon kali mi jogi ko beda haa ko pawton ko do hoy nguram dum wotani wona ko beda waddi do woni ko min nuli bandam yo ardo en fi bint mi wadani do kalton ko fu mi wada hen dar mi wada a wadani wadda ko mero haali ko wona gonko mi wiyani non de kono ko mi labbindo horam tan jeni wadde ko haali ko woni ko wona go ko kalda ko woni woni gonga dela ko hande mi wiyano ko kum labbe no ngura mi yiko dum biida kay sa wi ko haali ko wona go kalda ko ko woni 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 gonga ha ande naade lukruma ay o sa tetti ma dum wara dum wona wutte ba ada wonde jeke en bimi wona wutte ba ada wonde jeke en esirado mo jona hande diwa esirado mo jona yare ndodom esirado mo jona ha yo ko bayri mi wadde non gamri mi wayri amde min ko an tan wawi dindinde min sa ari do tan mi bibi o wana no mami amon yo tasi yo montu mi di jogi chafrawa yo tasi yo montu mi di jogi chafrawa mi di jogi chafrawa yo tasi yo montu mi di jogi chafrawa yo tasi yo montu ya kudi liga ne soro mi soro tukal no soro ya binta adoy barme barme mi ya adoy barme ya ya ada way do no geloba ni das yore mako yore mako yo waddoy yo waddoy nona hankan ba hede ma mayde ko a wonta dartade do e galle binta mare tampini kam lorli dum ko anta ndare de to gure leydi jewam jewo jam jewo jum chaabune wutteji mashallah jewo jom te leydi do de tan bitjam bila andam ka jila do wala ka perdir mette deugal mami mun deugal ko Allah wi mette deugal mami mun sabu sukabam so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mette deugal mami mun sabu sukabam mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam so mi defi a nyamata so mi salmini a jabata ko mette dewgal mami mun sabu sukabam munal wawi fo bonay dewgal a besna ni ko ino musi bonay dewgal a roka ka jam no musi yekirabe esirabe ene liko ni alloro kirto alla wasnato munyal wali fo
mette dewgal mami mun dewgal ko Allah wi mette dewgal mami mun sabu sukabam